ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون صدق الله العظيم من إندي أمكو ألفا أحمد بانلي جيادو غيني بيسا المودو تشيرنو محمد لامين ديم جودي ورسوغي ko addimmi ɗo ko hormorde woni ko addimmi ɗo addidimmi he yimɓe bolondaɓe men gardi ɗo yimɓe bafatanaɓe yimɓe kose yimɓe leydi Guinée Bissau fof hewɓe minen ɗo gardi minen min mbowani ɗo arde hewɓe he amen kono woɓɓe amen ina ɗo gara hande noon oɗo voyage ko addimmi ɗo ko darde mi ari noon mi daari mi hettini ko kettinmi hen mi andi Allah no ɗo Allah no kala nokku kono Allah kadi no ɗo mi yii ɗum mi hettini ɗum hormorde min ko he nder ndi leydi mi jangi leydi Sénégal Fuuta Tooro mi jangi mino hormbori kala ko woni he nder ndi ɗo leydi Sénégal ɗo fi horma karfe ɗe kemmiɗoɗe mi heeɓi ɗo alluwal am ha hande kala teddugal ngal dañmi Guinée Bissau min e conci am tuunuɗe ɗi ko Allah he Sénégal mino ɗum mi weltor ɗum ceerno o ceerno wona ko ceerno Ama Tidiani wiire mino andi ceerno o mo meeɗi kam tawde Wourossogui gila oññan ɗomi yiinombo oññan ngal teddugal nden horsinande mbo mino mo jogori ɗum ha hande mi ari kadi mi tawi mi ari ha ɗo Daka makko mi yii mi hettini mi andi gonga ininin ɗo mino toro Allah o gonga gonɗo ɗo o yo Allah waɗo rontine ha muddal haya mino tori ɗum Allah minen min giwi Guinée Bissau min gari ha ɗo caɗele hay fus ala ko tampini hay hunde noon ko waɗini ɗo so wona wonto men paandi toon to men paandi to toon woni ko tagore fof inin paandi to sabu Allah he ɗum woni ko men keɓiri oɗo jaam duwañ ɓittinani men he lawol garde ɓittinani men he lawol hay fus ala ko ɓittini men so wona minen jetti Allah e oɗo ceerno sabu woni Guinée Bissau so a ittanni oto gaddambo jawɓe a waɗa hen kalis kewɗo minen noon oɗo voyage ɓay min mbi ko Daka ceerno Ahmad Tidiani woni ko men jahar kala nanɗo ɗum inin teddiniri ɗum ɓittinani men he lawol minen kam oto mo men gari o ko marchandise men gaddi hen jumri hen seeɗa men gaddi hen pittirɗi seeɗa sabu so a aranni dula i moƴƴi tawa woodi ko jooɓiɗa hen ko jooɓiɗa hen ko so woodi ko keɓɗa hen hayso ko bujjoyi ana wawi wiide hayso a wiyani ceerno hi kono garɗo he dow ceerno ana ɗum wawi wiide hiiɗiɗo buuɗi joyyi beele a heɓa hen barke sabu woodi deftere worde wiine ɗum mbiyeɗo Abou Zeydi Maqamatul Hariri mbo wi la ukhlisu du'ay liman la yufhimu wi'ayi mi laɓɓinanta goɗɗo du'a so wona o hebbini jiifa am ha ɗum ɗon ko Maqamatul Hariri so ari he jungo ceerno wara ar juuɗe ɓole hayso a heɓani yottanade ceerno kono so a yi garɗo he ceerno a okori ɗum hen buuɗi joyyi no hasi a heɓa hen barke oɗo saayi ɗo clientine mankori men seeɗa ɓay kala ɗo a meeɗa yaade taw ana humpa minen nana wolde koma clienti arat minen tori noon Allah no clienti ar komin gaddi ha gasa minen jeeya hen détail seeɗa so goɗɗo kadi ari wano angoro minen mbawi ɗum hen yeey konngol am battiningol Guinée Bissau kala ko woni kala ko yalti Guinée Bissau mino wawi wiide ko Sénégal ɗo fuɗi kala barke ɗe men keeɓi hen kewe moƴƴi hen ko Allah he du'awuji Sénégal fettiron jumri Allah he du'awuji Sénégal sabu minen ko ɗo men jangi awa noon kala jaam min kam mbo mbawmi wiide mi heeɓi Guinée Bissau Allah he Sénégal mino wawi wiide kadi goɗɗo kadi wawi wiide ko Allah he Sénégal minen toro Allah wano ɗiɗo Daka uji gonɗi he nder Sénégal e ɗiɗo jamji gonɗi he nder Sénégal barke ceerno he seeren ɓe adiɓe yo Allah wat ɗum minen kadi e nder leydi amen Allah he nelaɗo Allah ɗum ɗo wonno konngol alqur'ana mi waɗa hen misseeɗa caggal a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت
فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكون من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم.